لو أننا نزلنا وهيس نلاتي ممنا نزلنا من جبني إليهم فيود مبع الملائكة ملائكة وكلمهم الموتى ما يقال دي مبع وحشرنا من دندني عليهم مبع كل شيء كلهون يهون وبلا e kuccodiral enen mbete dente dente ɓe jiidori Allah wi ma kanu li yuminu ɓe gona gonɗinoɓe mbi yo maleykaji ngar yo mayɓe maɓɓe gurtu Allah wi hayso min mbaɗi noon ɓe gonɗinta illa an yasha Allahu so wona ɓe Allah haaji gonɗingol mum ɓen kam ko gonɗinoɓe walakinna actarahum ay ko heewi e maɓe yeɗɗanani yajhaluna zalika ene majja ɗum ko min ndi on ɗo ɓoɗɗum ene يجهلون أنا مجا وكذلك لكل جعلنا من بدن لكل نبي كلا النبي من من بدن عدوا غنى هنا من بدن ما بيد مكانا بكو أنج ما وبشياطين أنا هنا سيدني الإنس يمبي والجن جنيجي يوهي أنا شكشكينا أنا شكشكينا بعضهم يقومون إلى بعض فيود يقا زخرف القول أي وتشغل كونغول توكال فنان غرورا إقامته mawɓe maɓɓe ɓe komtaɓe walaw sha rabbuka so tawi joomi welanoma ma faaluhu ɓe mbaɗatano ɗum Allah wi fazarhum woppu hefereɓe wa ma yaftaruna eko pepinto e nguɗo keferu wali tasaga bele oño ilayhi fewde ɗen penale af idatu ɓerɗe allazina na ɓen la yuminuna ɓe gona gonɗinoɓe bil akhirati l'akhira wali yaradawhu bele ɓe bele ɗum wali yaktarifu bele ɓe paggito ma hum no kamɓe muktarifuna keɓe paggito e bakkatuji ɓe lepte ɗum wa nazala aya garow o jippi ko lamma ɗala butuma nde ɓe ɗaɓɓi min annabiyyi sallllahu alayhi wa sallama ɓe ɗaɓɓe nelaɗo yo waɗa hakkude maɓɓe ñawowo Allah wi afa nelaɗo wiɓe Allah wi nelaɗo wiɓe afa gayrallahi yeti koko wona Allah abtaghi woni ko ɗaɓɓanmi hakaman ñawowo hakkude men wa huwa alladi ko kanko woni on anzala ilaykumul kitaba jippinɗo e moɗon qur'ana mufassalan ene feññina ummarade e gonga ene feññina fihi alhaqqu min albaɗili ene feññina hen gonga ummarade e fenade walladina ataynahumul kitaba ɓen ɓe min dokkuno ɗumen tawreta e linjila ko wayno Abdullah ibn Salamin e wondi ɓe mum ɓen kam yaalamuna ene gandi annahu oɗo qur'ana munazzalun ko jippi anani munazzalun koko jippina min rabbika ummade joome anandi walla munzilun min rabbika walla munzalun ko jippi anani ko jippi munzalun koko jippina min rabbika ummade joome bil haqqi koye gonga jippodi walla munazzalun ko jippinade min rabbika ummarade e joome bil haqqi e gonga wala takunanna hoto laato min al mumtarina koye sikkitiɓe jeeɗa bisimillahi ko noon ko tammata o wi timmi noon kalimatu rabbika konkoli walla kalimatu e jangin maɓɓe ko kalimatu enen ko kalimatu rabbika keɗo wiide o tamma timmi kalimatu konguɗi rabbika joome to banggue ñawoje e cappoje sidgan e gonɗugol wa adalan fof ko nunɗal tan ko tamyis anani de laamu baddili kalimatihi gostiragol alana konguɗi Allah ko wi ko o lundota ko ɗum wa huwa samiu kanko ala alimu ganduɗo ko golla o in tuɗi akthara so tawi to aɗo anani o wi so tawi a ɗoftima ko heewi man fil ardi ɓen wonɓe leydi hefereɓe wonɓe leydi ɓe so tawi a ɗoftimama ɓe yudilluka ɓe majjinma an sabilillahi ga diine Allah en yettabi'una kamɓe noon ɓe ndewani illa dhanna so wona jikke tan keɓe jeddodirta e ma alhaali jiiba ko ɓe mbi ko Allah waɗi kay ɓuuri hande ñamede e ko neɗɗo waɗi eywa ɓe mbi ɗo Allah wi ɗum ɗon ɓe ngala hen jikke yananede in yettabi'una ɓe ndewani illa dhanna so wona jikke wa in hum wonani kamɓe illa yahrusuna so wona kamɓe fenoɓe ɗum tan inna rabbaka joome huwa kanko de a alamu kanko woni ganduɗo man yadillu mo ene majja an sabilihi ga lawol makko huwa kanko Allah a alamu kanko ɓuuri andude bil muhtadina e feewoɓe kanko andi fay jaasi kullam minhum ɓe ene peewa kay Allah ɓuuri andude goto hen fof maw yoɓ ɗum mi bamma telfini ɗo a faami ɗon de
allawi fakulu ñaame mimma zukira smullahi alayhi kala ko hirsa inde Allah haala e mum ñaame nde hirsete nde wiye bismillahi ñaame in kuntum bi ayatihi so tawi on laatima ayaji Allah mu'minina oɗon gonɗini wa malakum onon kam holko heɓi on Allah ta'kulunde on ñamata mimma zukira smullahi alayhi ko inde Allah jangta e muɗum holko haɗi on ñamde ɗum wa qad fassala lakum on ceerdanama on peññinanama ma harrama alaykum ko Allah harmine moɗon walla ma hurrima alaykum ko harmina e moɗon illa madturirtum so wana noon ko ƴooña ɗon ilayhi fewde mum so tawi masalan anani de a sellani ndo arunki ko ñamɗa a yi jiiba ɗum kam aɗa dagnana ñamde la mani alakum min akli anani kaɗowo alana on ñamde ko haala ko Allah haalani on ko harmi ko eyyi so tawi noon heege noon hankadi ari a ala ko ñamɗa ala sago ñamaki jiiba wa inna kathiran ay ko heewi la yudilluna ene majja bi ahwaihim e belaɗe mumen e belaɗe pittaɗe mumen tan belayri ilmin tawa gandal ala ma kañum tan belete majja inna rabbaka joome huwa kanko de a alamu kanko ɓuri andude bil mu'tadina e yewtoɓe ko dagui peewa ko harmi Allah ɓuri andude ɗum a faami o wi ko wa hadha laysa minhu wa qad bayyana lakum al muharramu akluhu kala ko ganda ene harmi ñamde Allah feññinanima wa hadha ɗum ɗo noon laysa minhu ko mbiyaton ko inde Allah haala e mum ko ɗum wona ko harmi ay laysa min al muharrami wa amma ma lam yunassa ala hurmatihi wala hallihi fa huwa min qubayl al hilli li annahu zukira ashiya'un wastasna al harama minha o wi to tawi ko ganduɗa ƴiyal ala e wiyeede ɗum ne harmi ƴiyal ala e wiyeede ne dagi o wi ɗum hettata koto dagi to nawtete sabu kanko Allah tabaraka wa taala woodi ko haali o ittitidi geɗe karmuɗe hen ɗe fal haramu ma'dudun kala ko harmi koko limta ma'rufun fa mithlul qahwati ko wayno kafe en woddukani ko wayno masalan cigarette o wi ɗum ghayru muharramin o wi ɗum harmani illa an yatra lahu ma yahrumuhu so wana jolanamo ko ene harmina ɗum e so watti lorlude kay harmi wana cigarette o wi ko wiyaka cigarette ne harmi kono so tawi ene lorla harmat kafe harmani kono so watti lorlude harmat so tawi a yahi docteur wima sa yari kafe amayata sa yari kafe amayi ko a bartir walla ndeke cigarette sa are docteur wiyatma kane wara walla eyyi wona ɗum e min re paqueraji he ndeke wadde harmi sa simmima ka bartiɗo kala ne mayɗa e cigarette ganda ko jeygol paaɗa par ce que ka bartiɗo sabu ɗum wona paqueraji he wona paqueraji ko hunde harmude eyyi ko hunde nde ganduɗa ko ñawnore nde ha cooda ko ñawnanma ko waranma nanɗo kutoroɗa ndeke sa simmima ama yi a waɗi eyyi ɗum harmi ko ɗum woni kal israfi ko wayno ɓurtinde wata ghibil aqli so watti wirnude haqqille kadi harmi وحاصل ذلك أن يقول إن اعتاد ذلك وصار دواء له فهو جائز ستوي عندي ونهن توني ستوي كوي من موسي سنجري كافي كيوي كو سيلودي ولا سباندو بوم آمي سيادة سيري كافي هيوي كو سيلودي دك ودن واي دغا دون دغو وإن كان يضر جسمه ستوي نون ان لرلا e bandu makondu aw yusrifa fihi walla uburtini hen fa huwa haramun dum kam ne harmita wa in istaghala bihi an ibadati mandubatin so tawina hadama gollude dawal Allah jidangal wa huwa makruhun dum kam ne harmi en anya fa kasratuhu imma haramun aw makruhun hebbinde ne ma en harmi ma en anya ko balde jeni biida won suuka do dati amda be suuka baza agala ayyo afamide wazaru ngoppe wahiral ismi ko feeñi e bakkat ko baadinahu e ko suudi hen ko feeñi hen e ko suudi hen fo ngoppe bakkar kay ko suudi hen ngoppe ko feeñi hen ngoppe
wiyama ko jina wiyama kala gofol tan fa zahiru min ha ko feeñe bakkat ko wayno zina en gurdam nguyka en wa baqiyatu ma'asil jawarihi zahiriyat e ko heddi e goofi peñɗiɗi wal baaɗiɗo ko heddi ko woni nder ko goofi goɗɗi ndebɗi koyno mawni kinare anje haasidade hawtade yeengo yidde kongu e gueɗe fof ko gueɗe karbuɗe nder wona waɗa ko barka allawi wazaru goppe zahira al ismi ko feeñi e bakkar wa baɗinahu e ko suuri hen inna alladina so tawi ko ɓen yaksibuna ɓe ene paggito al isma bakkar allawi so yujzawna ɓe joɓeta lakara bima kanu koɓe laati yaktarifuna eɓe paggito wala takulu hoto ñaame ma lam yudkar ismullahi alayhi kala ko ganduɗa inde allah haalaka e mum nde hirsete hoto ñaame ɗum so tawi maayi aywa masalan ene jiiɓi hoto ñaame so tawi hirsama inde allah haalaka hen hoto ñaame ko amma ko juulɗo hirsi o wiyani bisimillahi e teyaɗe walla o jiti o wiyani bisimillahi ɗum kam ko halalun o wina dagui tawde ko juulɗo hirsi so juulɗo hirsi wiyani bisimillahi e teyɗe wasde wiide e yejjidde wasde wiide fof ene ñaame faman taraka tasbi amdan aw nisyanan la tu'kalu zabihatuhu o wi yoga e seere ɓe mbi so neɗɗo teyi woppi wiide bisimillahi walla jiti woppi wiide bisimillahi ene wayno ko so hirsi ñaametake wa qala ba'dhum in tarakaha amdan la tu'kalu won hen mbi ko so tawi o teyi o woppi bisimillahi ñaametake so woppi omo yejjiri walla o wawa ko wayno ko mumo ene ñaame almam malik abu hanifata non ɓen mbi noon wa qala ba'dhum at-tasmiyatu sunnatun wone almuɓe almam malik koye mon mbi wiide bisimillahi ko sunna nde ka fa in taraka amdan awdi tan ukilat wone almuɓe almam malik mbi so tawi a yejjiti wiide bisimillahi walla tawi hatta ñaamede imam shafi'i wi e kanko imam ahmad hambal ben jogi ko kongude ɗiɗi e imam shafi'i hoy hunon wi imam ahmad hambal non e jogi yeso ñaamede e jogi yeso wade ñaamede ndekere so tawi neɗɗo teyi tan ñaametake wa amma tubak so tawi wiyani bisimillahi innani ko wona allah eyi hatta ene ñaame so rendini kanko tubak inde allah inde ko wona allah ene ñaame walma mali noon wi ko so kerete hirsi wi bisimillahi isa ene ñaame walla bisimillahi jean paul do ene ñaame almam malik wi hatta ene ñaame li anna ismallahi ya'lu wala yu'la alayhi inde allah alay sago ko dow wonata ala ko wonata dow mu kala ko ari caggal mo haydara ala firti wa amma juulɗo noon so tawi rendini inde allah e inde neɗɗo e yeeso rendinde tawi ko ɗum kanko oɗo juulɗo ko murtaddo oɗo so hirsi ñaametake wa innahu ñamde jiiba o wiila fisqun ko fasigako wa inna shayaɗina ay sheydaneji noon la yuuhuna ene cokcokina ila awliyaihim fewde wondi won hefereɓe ɗi jaadilu ko haaɓe jeddodira e won ko dagui e dangɗude jiiba wa in ada'atumuhum so tawi on ɗoftimama ɓe innakum onon la mushrikuna kono hefereɓe aya garo o jippi koye abou jahali woni sababu aya o hakkude abou jahalin e hamzata anna aba jahalin wiyama waɗi ñalawma goto ande abou jahali ko gañƴo nelaɗo allah no fewi waɗi ñalawma goto raman nabiyya sallllahu alih w sallam be farsin o weddinoma nelaɗo allah kanko abou jahali o yuppe dow nelaɗo allah ko wiyete cowodirde aɗa andude o yuppe dow nelaɗo allah kanko oɗoma allah bonni fa ukhbirahu hamzatun on saha hamzatu haalana on saha hamzatu ko julɗo wonno bima faala abou jahali de woodi biɗo an hamzatu musidɗo ma o de hono abou jahali eywa kanko de o waɗi hande ko boni kam e hamzatu no ummino ko janoɗo raddoyde ene arta woodi kawruɗo e mum haalani ɗum wonde musidɗo ma o waɗi mouhammadou hande ko metti o wi hol ɗum o wi aw yon musidɗo o wi abou jahalin o wi holko waɗi o wi o ƴetti cowodiri o yuppe ɓandu nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam on saha hamzatu ene ummi raddoyde ene jogui laañal on saha hamzatu wonano julɗo hamzatu noon ari ha tawi abou jahalin ne dari ene seki
hamsatu ƴetti lañal ngal woni fiidemo ene fiyamo lañal ngal ne fiyamo omo wiya kanko Abou Jahli o wiya ba yaafomi yatadarrau ila hamsata yaafomi fa yaqulu hamsatu omo wone kanko Abou Jahli o woni ya aba ya'la ande o wiyata hamsatu ko aba ya'la o wi bamu ya'la ala tara ma jaa bihi saffa uqulana wa sabba alihatana wa khalafa aba'ana bela iyani ko adde men ko woni o ɗayini haqqillaji men o ƴettima Allah ɓe men woppi diine babiraɓe meɗen hamsatu wi wa man asfahu minkum uqulan ana makko hole ɓurɗo ɗayde enen kay ɓuri ɗayde sabu ta'buduna al hijarata min dunillahi oɗon ndewa kaaƴe on ndewani Allah ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñande hen hamsatu jaɓi Allah fa aslama hamsatu anani ñande o yuppi cowodiri e nelaɗo Allah ñande hen hamsatu jaɓi Allah ha rutte aduna ha yalti aduna ruttaki andi ndi cowodiri kadi wonko mettata tawa en arda jaam ndi cowodiri ardi jaam waɗi sababu o noon ko hamsatu andi kañum ko Umar wiyete a faami kanko oɗo Abou Jahalin ko Umar bun Hisham o wiyete Abou Jahalin ko bammo majjere firata ko nelaɗo Allah innimo noon kono inde makko ko Umar bun Hisham noon o wiyete kanko Abou Jahalin nelaɗo Allah noon nde wonno hankandi taw hankandi hefereɓe mawɓe fof gay kokkolɗi fof hefereɓe on sa sinna Umar en kamɓe fof koɓe hefereɓe koye nelaɗo en donki dañde doole kamɓe en Hamsata en jambareɓe fof ko ha hefere gonno Khalid bun Walid en ewa nelaɗo Allah lorli kiniɗo Allah yo Allah rokku ɗum gooto e Umaruji ɗi ma Umar ibn al-As ɗo ma Umar oɗo Hamsatu o walla Umar ibn Hisham Abou Jahalin yo rokkuɓe tan gooto e maɓɓe tan mbete l'islam on daña doole seeɗa eɓe leeli jamma kanko Abou Jahalin e Hamsatu eɓe leeli jamma Abou Jahali hippi kanko Hamsatu o ajji nde yurmede Allah nde telloto nde telle e Hamsatu kanko tellake e makko ɗum ayi o jaɓani Allah ɗum tagi waldude hippude moƴƴani nde wonno kala ko telloto e jamma e yurmede an kam ala hen mbimi an ala hen a heɓata yani a heɓata ko woni Allah wi awa man kana mayyitan yati on mo ganduɗa ko mayɗoɗo woni saabu keferu ko mayɗo Allah wi gonnoɗo mayɗo saabu keferu fa haynahu min gurtini ɗum wa ja'alna lahu min badani ɗum nuran annore yamsi bihi nde ene yaara ɗum finnasi yimɓe kaman masaluhu yati oɗo ene wayno mo ganduɗa yeru mum fi zulumati mo ganduɗa woni koye niɓe laysa bi kharijin minha mo jogorani yaltude ɓenandi oɗo koye keferu wonno min gurtinirimo saabu limanago woni Hamsatu e oɗo ko ganduɗa ko kefere te jogorani yaltude hen ɓene nandi mo ganduɗa ko yeru mum gonnoɗo yeru mum ko kefere wonno fi zulumati woni koye niɓe yani koye kefere woni laysa bi kharijin minha wona jaltowo e kefere he o woni Abou Jahali Allah wi kadhalika ni no Allah suɗirani julɓe ɓe limanago ni zujjina lil kafirina ni suɗirana hefereɓe ma kanu ko laatino yamaluna ne golla Allah wi wa kadhalika ni min mbaɗiri makkanaɓe ɓurɓe wonde naskaɓe ɓe ko mawɓe ɓe andi fasiqeɓe makka ko nayeɓe ɓe ko nayeɓe makka andi nayeɓe makka fof ɓuuri wonde huɗaɓe eyyi Allah wi wa kadhalika kama ja'alna fussaqu makkata akabiraha no min mbaɗiri fasiqeɓe makka ko mawɓe wuro ngo Allah wi ni ja'alna min mbaɗiri fi kulli qaryatin kala wuro yo wuro akabira mawɓe mujrimi ha goni bakkodinɓe wuro ngo mawɓe ɓe ɓuuri wonde bandiji wuro ngo mujrimi ha goni bandiji wuro ngo o wi kala wuro akabira mawɓe ɓe ɓen mujrimi ha gonata bandiji wuro ngo kala wuro ko noon e kala wuro mawɓe ɓe ɓuuri huɗede mbimi kala wuro wongo e aduna he mawɓe ɓuurata huɗede e waɗi mawɓe fewɓe kono waɗi mawɓe huɗaɓe ɓe noon cuuɗoto e nder mawɓe fewɓe ɓe a wawa andude ɓen so tawi sukaɓe pewji bonande kañumen keerata less so batu bati sukaɓe ne kaaɗe wadde ko boni ɓe mbiya goppeɓe onon no gonɗo sukaɓe nde onon mbananno ɗum ko cukaɓe ko noon joni ɓe haydara onon ko noon tan mbanɗon eyyi ɓen woni mawɓe ñaññinoɓe sukaɓe yo mbat ko boni eyyi so tawi sukaɓe pewjiɗo bonande ko wayno lambaje walla pijirɗo walla gadda bammal walla gadda Yousoufou Ndour woodi wiɓe ala
hoto mbaddo hen so batu wadama wodate mawbe saateebe be moltido e sukabe be hettato yala onon so tawi hoto mawnide dum wana nden kaari wana ene badando do labbaji e ko hatta Allah fewni en peewi e dacce kabe mbattan be woni mawbe hudabe woni Allah wiino min badiri mawbe makkanabe ko fatigebe ni ja'alna fi kulli qaryatin ni min badiri kala wuro yo wuro akabira mawbe ben mujrimi ha ngoni bandiji wuro ngo be ngoni mujrimi ha bandiji wuro go ko mawbe ngonata mawdo kudado kay ko cukalel wurdo wana sanani mawdo ne moƴƴo ko mawdo moƴƴo ko amma mawdo kuɗaɗo cukalel ɓuri ɗum Allah wi waɗiri ni ko li yamkuru fiha beele mawɓe ɓe pewje e nder wuro ngo paddo yimɓe ɓe gonɗinde Allah Allah wi wama yamkuruna ɓe pewjanta noon illa bi anfusihim so wona koye mabɓe koɓe pewjata ko koye mabɓe artata li anna wabalahu alayhim wama yashuruna nde wonno musiba o koye mabɓe artata kono ɓe ganda ɗum no wona wa ida ja'atuhum so tawi are mabɓe kamɓe makkanaɓe ayatun hawnide wonde nelaɗo Allah ko gonga ko haali ko qalu ɓe mbiyamo ne kanko nelaɗo Allah lan nu'mina min gonɗintamo de hatta nu'ta hamin dokke mithla ma utiya hono ko rokkano ɗum rusulullahi nelaɓe Allah ɓe ko nelaɓe Allah ɓe dokka ko hamin dokke ɗum min jogorani gonɗindemo sowona minen min tette ɓen aya o wiya jippi ko Walid ibn al-Mughirata o wi hayso qala lin-nabi o wi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi law kanat an-nubuwatu haqqan sanno anna bagal ko gonga wonno la kuntu ana awla biha minka aywa oɗo Walid ibn al-Mughirata o tiimi e nelaɗo Allah wi so tawi anna bagu ko gonga wonno ko min ɓuuri handude hen e ma ko min ɓuuri handude hen li anni akbaru sinnan sabu min heccuma aywa wa aktaru minka malan min ɓurma hewde halis wiyama ko Abu Jahli wi noon qala zahamana banu Abdou Manaf ɓeɓɓe Abdou Manaf en poɗodiri e amen ɓittodiri e amen to banggue teddungal hamin mbayno pucci ɗiɗi baɗoji kursi ha batti wiide eywa minna ene amen nabiyun annabiyuha ilayhi ene wahyi e muɗum haɓe batti wiide noon eywa Abu Jahli wi wallahi la nu'minu bihi min jogorani gonɗindemo wala nattabi'uhu min jogorani rewdema ko abadan ha cey illa an ya'tiyana wahyun kama ya'tihi so wona wahyu ara amen honon arde makko ni woni lan nu'mina minen min jogorani gonɗindemo hatta nu'ta hamin dokke mithla ma uti hono ko rokkano ɗum rusulullahi nelaɓe Allah ay Allahu nana yeeso hakkude oɗo Allahu e oɗo Allahu wonko jangueteɗo jangueteɗo o wi kala ko duwiɗa ɗon sa jangi duwa kala ko duwiɗa koko jaɓete jangueteɗon ko allahumma man alladhi da'aka falam tujibhu wa man alladhi istajaraka falam tujirhu wa man alladhi sa'alaka falam tu'lihi wa man alladhi ista'ana bika falam tu'inhu wa man alladhi tawakkala alayka falam takfihi ya ghawtha ya ghawtha ya ghawtha bika astaghiithu aghithni ya mughith wahdini hidayatan min 'indika waqdi hawaijna wasfi mardana waqdi duyuna waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina bi haqqil qur'anil 'azim war rasulil karim bi rahmatika ya arhamar rahimin odo duwa duwete hakkunde majji o wi Allahu Allah dey alamu kañum ɓuri andude haysu yaj'alu ɗo waɗata risalatihi nele makko Allah ɓuri andude waɗata nele mum wala so yusibu Allah wi ma heɓ alladina no ɓen ajramuɓe ganda ko bakkodinɓe ko kaali ko Allah wi ma heɓɓe sagarun ko wiyete ko yeera inda Allahi to ummarade Allah anani de ma ɗum heɓɓe wa adabun ede tashadidun cattuɗe bima kanu saabu koɓe laatino yamkuruna ɓe pewje faman yuridillahu kalama Allah muy an yahdiyahu ne majjinta ɗum yasraha sadrahu Allah anani nde fewnata ɗum mo Allah muy fewnude yasraha laɓɓinat sadrahu beccel mum lil islami so Allah muuyi fewnudema o laɓɓinat becce ma o yañaɗe ɗe jaaja annore o weddo to nder ɓernde to an kanti kala ko jiiɗa welete kala ko kuccanɗa newante e dewal Allah wa man yuride on mo Allah muy an yudillahu ne majjinta ɗum yaj'al sadrahu Allah waɗat becce makko dayyiqan ko ɓittude hay huude wawa nadde harajan cattuɗe ɓittugol so wiyama yo rew Allah ka annama yassa'adu elle o defa ko ngabbude fi sama e asaman wiyeede yo jul waktu goto e wiyeedemo yo ngabbu dow asaman fortata e makko kazalika ni Allah wi yaj'alullahu rijsa Allah ene waɗa tottu ummul e hollumo tan ho tottu warde
yaj'alullahu ar-rijsa 'ala alladhina oron woni tottumo hollum yaj'alullahu ar-rijsa koni Allah waɗirta lebte 'ala alladhina e ɓen la yu'minuna ɓe gona gonɗinoɓe wa hadha an muhammadu ko gonɗa e dow mum ko siratu rabbika ko laawol joome mustaqiman wimo yo moftu mustaqiman poccingol qad fassalna allah min peññini al ayati dalillaji ngutin paago hattan amen li qawmin wonande yimɓe yazakkaruna ɓe ene mbacco lahum ne wowade ɓe daru salami galle kisal inda rabbihim to joom maɓɓe anani o huwa waliyuhum allah woni keɗɗo maɓɓe bima kanu sabu koɓe laatino yamaluna eɓe golla waskur jangto yawma nahsuruhum ñalawma mumin dendiniɓe kamɓe tagore nde jami an dendagal allah wiyaɓe e ɗemgal maleyka ya ma'saral jinni mon dental jinneji qad istakhartum on kebbininima minal insi ummarade e yimɓe ɓe on bewniɓe wa qala awliya'uhum kamɓe seyɗeneji ɗi ɗoftinoɓe ɓe tabba minal insi to yimɓe ɓe ɗoftiɓe ɓe ɓe mbiya rabbana joomi amen istamta'a dakhmitima ba'duna yoga amen bi ba'din e yoga yimɓe ɓe naftorima cuɗgol jinneji wonande ɗumen jinneji ɗine naftorima ɗoftagol yimɓe ɓe e mumen minen fof min dakhmitima jeyneji ɗi dakhmitima e amen e ko min ɗofti ɗumen ko minenne min dakhmitima e jinneji ko cuɗeɗi min aduna ko emin mbaɗa ko min bela joni noon wa balagana ajalana alladhi ajjaltalana wa balagana joni min jettima ajalana lajal amen alladhi no ngal ajjaltalana ngal lajannoɗa min gari ɓinɗa ko yawmal qiyamati an ganti min jettima qala ta'ala allah wiyaɓe e ɗemgal maleykaji allah wiyaɓe oɗon keewi haala annaru jeygol mahwakum woni tapporde mon khalidina ko on sasoɓe fiha toon illa ma sha allahu so wona ko allah haaji e waktuji mum yaltina on jaroyo ndiyam bonɗam ɗam so on jalti on saha natton humma inna marji'ahum la ilal jahim so on jari ndiyam pasɗam mbordi pasni ɗi ha on jari on ɗomɗiti duttoɗon jahannama inna rabbaka joome hakimun kanko woni ñeññuɗo e golle makko alimun ganduɗo tago mum allah wi wa kadhalika ni no min dakhmiti woofoɓe yimɓe e jinneji no dakhmitori yoga mumen e yoga allah wi ni dey no walli ba'da zalimina ba'dan ni dey yoga e toñɓe ni no walli min kettiniri ba'da zalimina yoga e toñoɓe min kettinen ba'dan e yoga goto hen fof ene wallodira e goɗɗo on bima kanu sabu koɓe laatino yaksibuna eɓe paggito e goof ya ma'asaral jin anani fodde wal ma'ana kama mata'ana al insi wal jinni ba'duhum ba'dan no min mbaɗi feere yimɓe ɓe dakhmiti e seyɗeneji ɗi e sudde ɗumen seyɗanago jinneji ɗi min dakhmiti ɗumen e seyɗen e yimɓe ɓe rewde mumen hono seyɗeneji ɗi allah wi nusallidu ba'da zalimina ala ba'd no kadi yoga e toñaɓe kadi min gurtimen e yoga kala toñowo min gurti ɗumen ko goɗɗo on an ka toñowo min gurtuma e oɗo toñowo pindiron kadi o toño o tofiya ɗum on kadi wona an wawi oɗo toñƴa ɗum piiɗa ɗum allah wurta goɗɗo toñma fiima fami fula dembe haali o ni no walli ba'da zalimina ba'da kala toñowo o jarri borte toñowo goɗɗo so allah wurtuma koye toñje tan anne ma allah wurtema toñowo fima ha ñama leydi kadhalika no walli ba'da zalimina ba'da bima kanu yaksibun sabu koɓe mbaɗi ko ɗum allah waɗata noon بسبب كسبهم من العاصي فيؤخذ الظالم بالظالم الله ننجر تونيو غد لما في الحديث ينتقم الله من الظالم بالظالم الله ان لفت تونيو او لفتير دum تونيو غد ثم ينتقم من كليهما كدي ورتو كدي kambe difu gado toña o leftabe Allah leftir an ka toño o leftir ma toño o lefta on kado leftuma a toñi goddo an wawi dum a wadi dum ko welma
Allah ita toño goɗɗo wanma ko welɗum Allah nanguma an toñoɗo goɗɗo nanga kadi toñƴomo joni o onon ɗifu kadi lefta on a faami kadi ولما في الحديث أيضا كما تكونوا يولي عليكم هنو تونير دوني نون تونير دون ومن هذا المعنى قول الشاعر نالنك غوتا أميما وما من يد إلا يد الله فوقها وما من ظالم إلا سيبلا بأظلم kon jogiɗa doole fof doole Allah ngoni dow ma kala ko jogiɗa doole Allah wayi wa ma min yadin illa yadullah fawqaha sembe ala so wana tembe Allah ne dow mum wa ma min zalibin illa sibla bi azlami a toñowo goto kadi wonata e aduna so wana Allah jarri boromo ɓurɗo wawde toñje on kadi toñam wana Gaddafi toño mo toño adana o wari ɗum ko kaw makko o waɗi ɗum kudata o heɓi leydi ndi o wari ɗum waɗi heɓi leydi o waɗi ko wela no wayi ay kanko oɗo Gaddafi e on fof e baɗɗomo noon joni o ay baɗɗomo noon ay barnoɗomo kadi wala ni Allah waɗirta ban mo kanko o warno Allah wurte e makko barowo onne kadi Allah wurte mum barowo heddi ko so ɓe ngari lakal Allah jokkitto o ma min zal illa sibla bi azmi sa woni toñowo tan Allah jarri borte toñowo ara fiima ha ñama leydi ala ko mbawɗa hen heddi aɗa wiya min ɗalde Allah ɗaldata Allah ko a toña ya ma'saral jinni ehe mon dental jinneji wal insi dental yimɓe alam yatikum bele arano e mon rusulun nelaɓe minkum taw koye mon jeeya bele mi nelano nelaɓe jeeyaɓe e moɗon jettini yo jaa jettina ya haalam e moɗon ya ɓussuna aleykum ɓene qisso e moɗon ayati aya jam wa yunzirunakum jertina on liga a yawmikum hada kawrangal ñelam mon oɗo gaalu ɓe jaabi kamɓe nelanoɓe e mumen ɓe mbi sahidna minen kay Allah min ceedima ala anfusina e dow koye amen wonde ɓe jettinino qala ta'ala ɗum ɗo ko Allah ne haalane ko woni lakara ko jogori wonoyde lakara ko aywa qala ta'ala Allah wi ƴeew ɓe qirrima wonde yimɓe ɓe jettinima Allah wi wadde wa garrathumul hayatud dunya homti ɓe gurdam aduna ɗum haɗi ɓe gonɗinde Allah wi wa shahidu ɓe ceedi ala anfusihim koye mabɓe annahum wonde kamɓe kanude keɓe laatinoma kafirine keɓe yeddunoɓe ɓe ceedima e koye mabɓe keɓe hefereɓe ɓe gonno Allah wi zalika nelde nelaɓe nde aha Allah wi an ko woni fi lam yakun rabbuka siforaki joome muhlikal qura o wa halka gure tan bi zulmin e toñangi Allah watta ɗum Allah kanade halka wuro wonko joomen mbaɗi kala nde o addi lette wuro wonko joomen mbaɗi heddi ko gandi walla ganda kono wonko mbaɗi kay wa ahluha taw joom wuro ngo ghafiluna ko welsindiɓe ko welsindaɓe Allah waɗata ɗum Allah kanade halki wuro o addani yimɓe o nela wuro ngo ene kalana yimɓe haala Allah yimɓe mbiya so mbi o saha wadda halkare makko kono yimɓe ganda Allah ganda hay won tan kalke o jaɓata ɗum wadde Allah watta noon Allah toñata ɗum woni an ko woni fi lam yakun rabbuka sifaraki joome muhlikal qura omo halka gure tan ɓe zulmin e toñange saabu toñje wuro ngo wa ahluha taw yimɓe wonɓe wuro ngo gafiluna ko welsindaɓe Allah wi watta noon lam yursil ilayhim rasulan yubayyinu lahum taw anelana e mabɓe nelaɗo mo ene feññinana ɓe o watta noon woli kullin ene wodani kala yo kala dendagal aduna o darajatun jobdiji mimma amilu ko golli kala neɗɗo yo neɗɗo ko golli ene jogui ko yoɓete so jam so bone wa ma rabbuka wanani joome noon bi ghafilin omo welsindi amma yamaluna keɓe gollata wa rabbuka joome alganiyu kanko woni jondiniɗo tago makko zurrahmati kanko woni joom jurum in yasha so welama noon yudhibkum o nawa on onon makkanaɓe o halka on wa yastahlif o lomtina min ba'dikum caggal mon ma yasha ko haaji e tagore kama ansha'akum hono no fuɗɗirno on in zurriyatine genƴi qawmin yimɓe akharina woɗɓe ha kono noon Allah noon waɗani noon walakinahu abqakum rahmatan lakum ko heddi on sabu yurmade on sabu annabi mon o kono gande innama tu aduna ko podano ɗon to bange masalan darga e ko podano ɗon to bange lettela atin koko arata laama haalata wama antum wonani onon bi mu'jizina ko on daɗoɓe Allah on mbawa dadde lette Allah ɗe ala fof ɓe ndewoton kul wiɓe ya qawmi e hemum yimɓe am imalu golle ala makanati komi alhaali mon innino min amilun mboɗo golla e alhaalam fa sawfa ta'lamuna mo on gandu man takunu lahu holmo laatani wonande ɗum aqibatu daari galle wattande beele ko minen walla ko onon mo on gandu hol gonɗo hen e gonga innahu ko woni fi la yuflihu maletake adh-dhalimuna hefere Allah wi
ja'alu heferebe makka badani lillahi wanande Allah mimma zara e ko Allah tagi min al harsi to bange ndema wal an'ami to bange nemoraaji ko Allah tagno to bange nemoraaji e ko Allah tagno to bange ndema yew heferebe badani dum nasiban gedal e badani dum gedal yasrifunahu ila difani nemoraaji di Allah tagi di e wa heferebe itta dum nawana jalengeji ko gawrindi Allah tagi di heferebe gitta dum nawana jalengeji Allah wi badino be toñi dum faqalu be gonay wiide haza lillahi sebe gaski jawdi mabbe ha gasi to be ndido jawdi de ko Allah jeybi zaamihim e gaajogol mabbe be ngaaji non wana gon be gonay kidi wa haza be biya be peccat asakal ngal be peccat sebe gaski ha pari be peccat asakal ngal hen huunde be biya dum do ko Allah jeyi hen huunde be biya dum do ko jalengeji jeyi dum wa haza li shurakaina dum do ko jalengeji e ko gedal mumen فكانوا إذا سقط في نسيب الله شيء من نسيبها التقدوه so tawi be kocci asakal ngal be nawanta jalengeji ngal so camayel walla butelel saami e gedal Allah ngal e itta be mbatta e gedal jalengeji be nawa aw fi nasibiha shay'un min nasibi tarakuhu ay asakal ngal be nawanta Allah ngal be mbiyata ko Allah jeygal e be dirtina dum e be nawa bange god so wodi ko saami hen e gedal jalengeji e be goppa e be Allah kam ala ko wara dum do e nde feccere gedal jalengeji ngal so wodi ko saami e gedal Allah he be gittat be batte gedal jalengeji be nawa gedal Allah ngal so wodi ko saami e gedal jalengeji be goppa don ana faami gati adum woni Allah wi fama kana li shurakaihim ko jalengeji mabbe di jeey ko dum fala yasilu ila Allah dum kam yettara ko Allah dum be nawanta Allah wama kana lillahi ko Allah jeey ko yew gorom fo wayasilu ila shurakaihim yew dum yettoro jalengeji mabbe be nawara dum jalengeji ko jalengeji di jeey ko yettara ko Allah ko Allah jeey ko jalengeji jeey ko jalengeji jeey ko yimbe jeey ko Allah jeey ko jalengeji jeey fof jalengeji tan be gaajo tan Allah haydara be gittana dum allawi sa aboni ma yahkumuna kebe nyaawata de nyaawore bon allawi wa kadhalika ni nabe cudirena ko haala ko ni zayyana li kasirin ni sudani ko heewi minal mushrikina heferebe ay wa qatala awladihim ni o sudareni heferebe warde bibbe mumen suraka jalengeji mumen jalengeji di cudani be warde bibbe mabbe dum woni zayyana li kasirin sudani ko heewi minal mushrikina heferebe qatala awladihim warde bibbe mumen suraka jalengeji man ay suraka o wanata fa'il qatala awladihim masdarun mudafun li fa'ilihi qatala awladihim suraka wana ko zayyana suraka'u zayyana suraka'uhum sudani be jalengeji mabbe kambe hefere be qatala awladihim wadde bibbe mabbe ami don de kisa o wini o haali dum kisa kam ko alman kan ko ibnu malik wa ba'da jarrihi alladhi udifa la kamisli kamasali bi nasbin aw bi raf'in amala joni amilu o ene sella o nasbe amilu o ene sella raf'en ayyo qatala naibul fa'il wana ko o ko wana o heew be mbeta zayyana li kasir musik qatala wala walla zuyyina ay ko zuyyina li kefirinde zayyana mabniyan lil maf'uli walla biya zuyyina mabniyun lil maf'uli qatlu o wana naibul fa'il qatlu awladina ko qatlu wana wa awladi bil jari mudafun li qatli ay ko la fa'il wana mudafun li fa'ilihi wa shuraka bir rafi fa'il wana shuraka ko fa'il wana bismillah konon
Allah wi waɗirini ko li yurduhum bele jalangeji ɗi kalkaɓe waɗi yalbisu bele jiɓa alayhim e maɓɓe dinahum diine maɓɓe jalangeji ɗi tummino wooda ko seyɗade natun wiye mbar ɓiɓɓe maɓɓe mbara seyɗade waɗa noon walaw sha allahu so tawi Allah welanoma noon ma faaluhu ɓe mbaɗata ɗumana kono Allah ne wela walla fasarhum wadde woppuɓe oma eftaɗum e ko pepinto wa qaalu ɓe mbi hadihi an amun ɗiɗo nemoraji wa harsun e gaaɗo ndema hijrun ene harmi eɓe jogui ɗum kadi ɓe mbi hen saji ɓe mbi ɗiɗo nemoraji e ndiɗo gawri hijrun ene harmi la yaɗamu ha ñamata ɗiɗo nemoraji ñamata ndiɗo gawri illa man nasha'u so wonamo min beela holi on liggantoɗo jaleŋeji amen e ko wona ɓen ɗum noon Allah wi ko bi zamihim hujja alade ko haƴare mabɓe tan wa ana amun ene nemoraji ɗi Allah tagi kadi hurrimata harminama zuhuru ha keceji mum waɗɗetake en jangguino ɗum sawaibu en haami en wa ana amun ene nemoraji kadi seɓe kirsa ɗumen la yadkuruna smallahi alayha ɓe jangtota ko inde Allah e hen seɓe kirsa ɓe mbiyata bisimillah ɓe kala inde jalan ɓe mbi ko Allah wi ɓe noon iftira an saabu pepidegol alayhi e mum Allah wi sayajzihim ma yoɓɓe bima kanu koɓe laatino yeftarude ɓe pepino wa qalu hen saji kaɓe mbiya ma fi buduni hadihi l an'ami kala ko wone deedi ɗiɗo nemoraji khalisatun dagani ko lizukurina ko worɓe amen kono womo harramun ene harmina ala azwajina e rewɓe amen ene jogui kadi kam mbaɗat noon wa in yakun maytatan so tawi noon ko jiiba walla wa in yakun maytatun so tawi ko jiiba ene wiye maytatun ne wiye maytatan wa in yakun ko hirsete wa in yakun dammuwol ngol so ngol laatima maytatan ko ngol jiiba ko maay ko fahum kamɓe fiihi e jiiba he suraka kamɓe fof gonata rendoɓe so maayi hirsa kam fof ɓe ndenda so hirsama no ɓe mbiya ɗum ɗo ko worɓe tan jeeyi debbo fof ñamata hen Allah wi sayajzihim ma yoɓɓe Allah wasfahum sifa mabɓe e damnude ko harmi e harminde ko dagi innahu Allah hakimun kanko woni ñeññuɗo e golle makko anani dey alimun ganduɗo tago mum kad khasira alladina pertiɓe en qatalu warnoɓe awladahum ɓiɓɓe mumen safahane ɗayre bi gayri ilmin tawa gandal ala ubbannoɓe ɓiɓɓe mumen e ɗayre Allah ɓeyde perti wa harramu karmini kadi ma razaqahumullahu ko Allah arzikini ɗumen karmini iftira an sabu pepidegol alallahi Allah Allah wi ɓeyde qaddallu majji wa ma kanu ɓe laataki muhtadina ko fewɓe wa huwa alladhi kanko woni on ansa a taqɓa jannatin gese ma'rusatin ɗe ganduɗa ko bertiɗe ene mbiyata layoje Allah wi min tagi gese layoje ɗe min jeyi goɗɗo ala wa gayra ma'rushatin ene hen kadi gona layoje ko darotoɗe tamaroje en gaweje en ene hen kadi ko layata ko wayno fatata en kappe en fof Allah wi ko min jeyi wan nakhla mi tagi min fuɗɗi tamaroje wa zar'a min fuɗɗi gawri mukhtalifan ukuluhu ñamande mum ene luutodiri mbaadi mum ene luutodiri belemma mum ene luutodiri Allah mi waɗi noon wa zaytuna min kadi anani dey tagi kadi zeytuneje war rummana e pommuji ene hen mutashabihan ɗi ganduɗa berber fu men ene nandi wa gayra mutashabihin ene hen ɗe ñamdu men kadi wona gotum berber fiɗi nandi kono ñamde wona gotum Allah wi kulu min samarihi ñaame e ɓesnoje mum ida asmara so tawi daari ɓendude wona so ɓendide ko adi ɓendude seeɗa so wuyolini tan ñaame aɗa wawi nadde guesa ma ewa itta wutaru makko taw ɓendidani nana walla guitta tamaroje boɗeje seeɗa ƴakka hen kono noon wa atu haqqahu tottoye asakal ngal yawma hasadihi ñalawma mo hunde nde soña asakal ngesa waɗɗoto ko ma soñe so soñaka ne dari kay a waɗɗaki tan wa atu haqqahu yawma wana firtani ñande coñƴa ya asku ala ko ñande coñƴa asakal waɗɗi hankadi asakal waɗɗima hen heddine gaskuɗa foof faami pulaar o wa atu haqqahu yawma hasadihi ay zamanu tayassara al ikhraj minhu zamanu mo ganduɗa ene newo yaltinde hen asakal ko nden
وظاهر في أناني وظاهر فيما لا يتوقف على تصفية وبي كو غاندا كو فيني آية كو فرتي كو سرطاكا لقينيده نde dum woni zahirul ayati kal inabi wa zaytuni wan nakhli ko wayno o wi ko feeñi ko o yidi wiidema ya askuñene coñƴa ko wayno inebeje en de wonno dum sokketaake ko wayno reseji cokketaake ko wayno masalan tamaroje cokketaake dum sa soñi ñene coñƴa fo tan sa gasti ada way askude so weti gaska de wonno sokketaake no sokke wa amma ma yahtaju ila tasfiyati so tawi ko hato jini e laɓɓinede ko kala hububi ko wayno gaweji gawri kay ko ma sokke fa yuqalu inna yawma inna aydo ene wiye yawma o ko zarfu muttasa'un ene yaanya wana nyande coñƴade yasku ala ko biyeɗa tan ko sa soñi asa kala waɗɗima kono gasku ngogo ma laɓɓinoye ko zarfu يوم أكو ظرف ونف ظرف ونكو متسع فيشمل مدة الحساد والدرس أنا مفتي دون ده تشنجا والدراسي لابوغول ولا تشوكوغول ما تشنيا لابا ولا تشنيا تشوكا أو يقال إن يوم ولا ستوي وياما يوم أو ko muta'alliqun bi mahsufin taqdiruhu wa atu haqqahu alladhi wajaba yawma hasadihi totte haqqe baddido e ngese o totte haqqe baddido e ngese o nyalamo gasa na sonya so tawi en gittimo zarfu mbaden wana masalan anani de yawma o wana muta'alliqu bi mahzufin yawma o wada do yowito non ko wa atu haqqahu alladhi wajaba alayhi yawma hasadi fami dembo kaliko وهو لا ينافى أن إخراج الحق بعد التصفية في التالي نون حيث كنين هنكم كما لبنا كم بمي في التالي أليس كم لبنا كنا إذا عندي كي شمّج كم لابان شر أسكال شمّج أيسو دقي من كم لابان بمي لابان دي هاي سري دي يعني إنه كويرن بدنه كنا سري هو رجع جباندون كوي بعد الدرس كما لبه ولا سكة سبو سامر فوتان إنه فوتي chammeje pota dum labani dum sirani fe ene hen ko ngab bago ene hen ko ngonya ha baninate mum so hawre kadi baado na lu sini joni so tawi ne jeewa ewa ene wada chammeje ne weddo tan yaro chammeje ceborde de so tawi ko yenata asaka tan wadana jallube mbada tan ballo tan chammeje tokse de ner loga yengel woni asaka dum sira deke lappede de sokke wade gawri fof etende dum buri labde ceer min de kam non pamir min de am askata so wana mi sokku min de mi jabata do ay kam dañi ko askina kay mi askara so wana mi sokka suido adudo fo wadano wadde min kam ko wana hajam nedda kay angari kay haada Allah walli ma jangi kay a andi ko dagi a andi ko harmi do hoto yowita e goto yowite bindima dum jiida hen dewal Allah julde korka dewgal ma kala ko ganda dum do ko dewal Allah foro wad hay goto e juude mum wade juude ma tan ko ganda hawranani foro wop ya haajuma sabu sa wade juude neddo e way taw neddo anda en way taw ko jum e way taw hulani Allah di jonnon dum sira an feddo ya haajuma neddo ko neddo ta ngay jam ko haajam mi wiatam kala ko wona gongo watta kay badam tan ko gandum ko حميده بما أسركم فيما سقي بالسيح أو نصفه فيما سقي بآلة en jangi ko usru kala ko yarnir tewame ko ndiyam addi ilam walla ko wame iwi tiwo adda ha e ngesa maro ni ko wame wana bagal ko bagal wi'a nisfu ko amma tawi ko ngesa maro ko wame walla wana ko wame regginta nder ngesa ma wana bagal badda deke o ko usul kamil o ko ngesa gawri ni heddi non jom misbahu salik o kam wi haade o wi ko fima suge bil kulfati ko yernira tampere e ko posde kadi ne tampa don seeda e kanko kan walli en hen kono heddibe fo jabani hay khalil jabani do
kamɓe fof ɓe mbi wo in joom khalil o zagar khalil o ko in usriya bi saylin hay soko waame o sooda ari naate ngesa makko usul kamil no gawri ni waame ngesa makko cooda walla e kono ko usul kamil o wiyata joom misba o non wi ko haade ko kulforto do wi hay pos ko kulforto e kanko enen on to ɓuri wadde intérêt men seeɗa jaɓanɗen mo tan jaaɗen toon kono kay ko a faami de nde on toon ɓuri wadde intérêt seeɗa tawde en dañiɗo ɓagguiɗen tan ɓaggoɗen toon e ɓaggode eyyo ko dal neɗɗo hoto wattan comme ko anda kala kaɗa wattan wat ko ganduɗa ɓuuri wala tusrifu hoto ɓurtine holko woni ɓurtinde mbiyeɗa ko ya tottu haqqe ko askata ko ya tottu ɗum oto ɓurtin kadi annene oto hokku fofof jooɗoɗa ala innahu Allah la yuhibbul musrifina Allah yiɗa ɓurtinoɓe ko dottanma koto wat ɗum ko heddi ko hoto tawe oto nafgo ɗum kadi e goofi Allah oto wat ɗum fof sabu aya o woni sababu mum ko goto ne wiya sabitu ibn qais sarama 500 aywa nakhlatin yawma ahadin nyalama goto o sonino masalan tamaroje temedde tamaro fa faraqaha o serdi dum o rokki miskineɓe ha laaɓi walam yatruk li ahlihi shay'an wa panani yimɓe galle makko haydara o sakki ha laaɓi Allah wi wala tusifu innahu la yuhibbul musrifin Allah wi ko ya sakko ko na ɓurtin kay yimɓe jiiɗi ñamde kadi yo dañ ko ñaami an kay e yaaka hara sakko kono sakko ka e yaaka hara sakko kono kadi saɗa sakko ka andin cakkortoɗa Allah wi wa min al-al'ami omo fuɗɗi kadi e nemoraji hamulatan ɗi ganduɗa ene sella waɗɗede molon hono no geloɗi mawɗi ɗi mbaɗɗorteni o farsan ene hen molon kon ganduɗa mbawa waɗɗede Allah wi kulu mimma razaqakumullahu ñaame ko Allah arzigini on ko wala tattabi'u hoto ndewe khuduwati laabi ash-shaytani oto karmine ko Allah harminani oto dangne ko Allah dangnani innahu shaytani lakum wonande on aduwwun ko gañomo binum peññinɗo gañgo samaniyata azwajin fosongaji jeetati nana e dammiri walla nana e nemoraji mina da'ani to bange bey wana ko ɗiɗon to bange baali jawdi e mbaalu wana woni ɗiɗi woni isnayni ɗiɗon dewele gorel wa minal ma'zi to bange beyne isnayni ko dewele gorel wana woni nayi ay qul wiɓe an Muhammadu ɓe ganduɗa ene karmina goriɗi hen sahaji walla karmina debbi ɗi hen sahaji wiiɓe ɓe mbi ko Allah wi noon wiiɓe a azzakarayni beele ko gori ɗiɗi ɗi beele ko ndamdi e jawdi harrama Allah harmine mon amin unsayayni walla ko debbi ɗiɗi beele ko mbeewa walla ko mbaalu Allah harmine mon namdoɓe walla Allah harmini amma stamalata alayhi arhamul unsayayni walla ko ganduɗa ene mofti e mum arhamu rangaji al unsayayni debbi ɗi walla koko debbi ɗi goni deedi koko ɗum harmi mbe yiɗi kaɓe kalanami nabbi uni bi ilmin kalane kam ɗum e gandal beele ko mbiɗon Allah harmini ko beele ko gori ɗi harmini walla ko debbi ɗi walla koko debbi ɗi gonata deedi ko ɗum Allah harmini kalane kam in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gonɗi ko mbiɗon ko Allah wi noon wa min al ibili kadi ene geloɗi kadi isnayni ɗiɗi ndewa e ngora wa min al bagari ene nayi kadi isnayni ɗiɗi dewe ngaari e nagge wona woni nayi yente ɗi e nayi woni jeetati qul wiɓe an Allah wi wiɓe an Muhammad a azzakarayni yeti ko ngeloba ngora e ngaari harrama Allah harmini e mon amil unsayayni walla ko debbi ɗi ngeloba ndewa ba walla ko e nagge nge Allah harmini e mon amma stamalat walla koko mofti alayhi e mum arhamu rangaji al unsayayni debbi ɗi walla ko ngeloba ndewa ba woni reedu ko walla koko nagge nge woni reedu ko ɗum Allah harmini am ɗaccuni kuntum mataw bom on laatinoma suhada oɗon tawa id wassakumullahu bi hada ñalawma mo Allah wasi toon oɗo ɗeɗo gueɗe mata oɗon tawa ɗum tungdi ɗon oɗon tungni hen firti ko wona gonga bal antum kadibuna on penat on takki Allah faman adlamu ala ɓurɗo toonje noon mimman
iftara e on pepiniɗo alallahi Allah kadiban fenade liyudilla nnasa pour majjina yimɓe bi gayri ilmin tawa gandal ala inna allaha ɗo lamɗo Allah la yahdi al qawma adh-dhalimina Allah noon fewnata yimɓe ɓe ganda ko toñoɓe kul wiɓe la ajidu min de kam mi tawani fi ma uhiya ilayya ko wahaya e am ko e tawani hen muharraman ko harmina ala da imine ñamde yadamuhu nde neɗɗo ene ñama ɗum min de mi yani ko jangumi ko e ko Allah haalanimi ko mi yani hen ñamde nde ganduɗa ene harmi nde neɗɗo ene ñama illa an yakuna mayta tan so wona noon wona jiiba aw daman masfuhan walla wona ƴiƴam puufo jam walla wona tew babatugal fa innahu ɗum kam rijsun ko soɓe ene harmi aw walla fisqan walla taw ko fasigago uhilla li ghayrillahi bihi nde hirsete nde ko inde ko wona Allah haalano hen ɗum kam ñametaki kono hay ɗum famanide ɗurra kala mo ƴooña ronki ko ñaami heyɗi tampi yi ɗum gayra bagin tawde o wona omo bewi wala aadin wona omo yawti ko dagi omo feewi ko harmi o ñaami hen fa inna rabbaka joome gafurun ko jaafotoɗo ko neɗɗo o ñaami rahimun ko jurmotoɗo ko neɗɗo o ñaami omo yurmo ɗum faami de joni o yulhaqu bima zukira bisittati ɗeɗo gueɗe jeegom ɗe Allah limtani en ñametake ɗe ene ƴenguitine hen kulle zinabin min asibai kala ngati baɗɗi ñiiƴe dow wa makhlabin min aɗɗayri kala ndiwri bandi jagge ñametake kala kullel bangel ñiiƴe dow ñametake o wi Malik almami Malik radiyallahu anhu o wi kasibai waddubi'i wassalabi wal hirri ko wayno ngati boyuji en ko wayno baroɗe wiyete sabu ko baroɗe en cewɗi en waddubi'i walla ko wayno pobbi wassalabi walla ko wayno caafaɗi wal hirri walla ko wayno ulluɗi wal zibi walla ko wayno boy ɗeɗo gueɗe ñametake to bange ko waɗi jagge noon to bange ndiwri kassagari ko wayno liwre wan nasri ko wayno dutal wal waɗi ko wayno wili wilde ɗum ɗo o wi ñametake wa hada no madhabul imam shafi'i wi ɗum ñametake to mum wa amma inda malikin wa amma malik almami malik noon fa jami'u ɗuyuri yajuzu akluha almami malik wi dendagal ko diwata ene dagi ñamde ciilal mum dutal mum kala ko diwata ene waɗi bibde ene ñaame almami malik noon wi ma adal waɗu so wona noon wilwilde o ñamata ɗum fa yukrahu akluhu ene aña ñamde ɗum wa jami'u sibai makruhatun dendagal ngati mbarodi takri cewgu harmani kono ne aña ma adal kalbul insi so wona dawaɗi men naskaɗi jawɗi kam ne karmi wal irdi wandu noon e dawaɗi men ɗiɗo fa fihima qawlani konguɗi ɗiɗi goni hen bil hurmati wal karahati ɗiɗo dawaɗi baɗoɓe wow ɗi e wandu konngol almami malik jogui ɗo harmi ñamde konngol omo jogui ɗo harmani añede wa amma al khaylu wal bighalu wal hamiru l insiya fa mashhuru madhabu malikin annaha muhramatun so tawi noon ko pucci e mbam puccuji e bamɗi min kanoji ɗo ɗi ganduɗa ko contenaire uji jabanaɓe ɗi ɗon ko lolli e madhaba malik ko harmude ñamde so ɗi ndeguino de jabanaɓe kewatew wa mashhuru madhhab shafi'i to bange madhhab shafi'i noon ko lolli toon ibahatul khayli puccine ndegui ñamde to bange madhhab shafi'i dunal bighali wal hamiri wa amma bam puccu walla mbabba ɗum kam dagaki ñamde e madhhaba makko puccu noon ene ñama koye hadith rasul sallallahu alaihi wasallam wa ala alladhina haadu ene ɓen yahudiyankoɓe kadi harramnaɓe min karmini kulla zi zufrin kala ko waɗi segene
yahudiyanke ñamata ɗum ko wayno geloɗi en ko wayno dawuji en ene harme yahudiyanke ñamata zi fof ñamata ɗum ene harme wa minal bagari ko wayno nayi wal ghanami ko wayno bey Allah wi harramna alayhim min karmini e mabɓe kamɓe zifuji suhumuhuma ɓellere ɗiɗo ɓellere nde e ɓooƴe ɗe cawɗi ɗi ɗum ɗo ene harme mabɓe ɓe ñamata illa ma hamalat so waɗa ko rondi ɗum zuhuruhuma keeceje mabɓe ay keeci dammuwol pellere gonore ɗiyal ɗe ƴiye gonoje dow ɗe pellere wonde hen nde nden harmane e mabɓe awil hawaya walla ƴongoji ɗi karmane e mabɓe aw mahtalada bi azmin walla ɓellere jillude ƴiye ene mbiyata mbu'a ɗum kadi harmane e mabɓe ɗum eɓe ñama ɗum baasi ala Allah wi zalika ko addani min har min dema ɓe ɗeɗo geɗe jazaynahum min joɓiriɓe ɗum ko bi baghihim sabu bewre maɓɓe e toñange maɓɓe wa innanu minen Allah wi la sadiquna ko min gonɗuɓe ko min kalata ko fa in kazzabuka so ɓe pennima eko kalata ko an Muhammadu fa qul wiɓe rabbukum jommon zu rahmatin ko joom jurum wasi atin ya jurum jaƴƴo Allah ne jogui ɗum sabu o yaccinani lefte wala yuraddu ba'suhu ruttata noon anani dey wala yuraddu ruttotako ba'suhu lebte makko so tawi ngari anil qawmi ga yimɓe al mujrimina bakkoti